Io ono way io no way parce que salam to no ko pam ci sula harma halu dia ndo joni saabi so tawi woni ko defon tummi ko nangi wuli wala nangam on defanaani min ka yotte o artan defan hoora so tew ari min fa no tew ka sarta e ngel be basala wada hen aka nyan fo ndi pinda fo so nam libre tew gadda mawde anka awawa haalde haala maɗa tawa dan hen affaire ñamde ceerno mamoudou rawat min mbeɗa haalade wiya amadou ɓiya mo no wayni jaɗam salamtana ko bam parce que kanko omo wakono comɗo kuddini no jiiru mumen wakono comɗo kuddini heɗo noon mi haalanno aybi wona mo lelaɗo e leydi Allah fewnu eɗo kam tan a heɗoto kam hande ɓiɓɓe ne ara jibin jaɓana joom golle ma ndewa e muɗum no rawando rawata e joom kono hatta so ɓiɗɗo jibinama ara adda jikkum woñonde mum Amadou oɗo o wayano ni wona ara ko nenoɗo meedi moƴƴiri jirum Amadou meeɗa wuddide jiɗi mum ha ƴeewa ara ha artat ko noon jiɗɗa wiide ɗum de nan min de so nehiɗon hollani assalamu alaikum alaikum salam Ceerno Mamadou ɓe ko ga hol ɗo hoɗi min o woni Ceerno Mamadou ko an an ke ka ancien combattant oui ancien militaire yi geru min komin yimɓe laamu ko laamu nuli amen bismillah ina woodi mission mo poɗɗa yaade mission mo ponmi yaade eyi min holi mission koye min ko mbammi retraite ɓooyi hankkandi bon yaadam kam ala sens ɗum ala hen importance trop ala hen importance an aɗa janggi kay laamu mene laamu sohli ancien militaire fof wawi ɗum tawde fof nawat ɗum ɗum kay aɗa janggi ɗum j'ai remplir ma retraite depuis 1981 laamu ne jogii ɓe sohli baaba ko wona min wona doole ma sohla ko gandal ma sohla soldat watta retraite non a jangi ɗum kay mais je ne bouge pas mètre point sukaɓe e foti yaade kono onon mawɓe ɓe enseigne onon keewi a wona antannorde mon timmo hedde yimɓe nogas onon fof on jahat maka yaadi baaba ko walande ndeɗo ɗum ala probléme ani waɗi probléme koy ni waɗi probléme te signature mo signeɗa o an wino ga ha aɗa Allah ina jeftuma ko armé jeeyma ko ɗum waɗnoɗa signé ko ɗum woni signature o joni noon ko ɓuri hen welde baade onon nden gondon dans l'armée ko ɗen ɗon hen heewani joni noon oɗon waɗa avantage uji ganduɗa inan hen son jeehi son garti goto e mon fof ma totte galle ɗiɗi e 20 millions alhamdulillah ama annanani ko haali ko golf mi sohon garton ko yano ko atti
mbir wona jaade fo heddo ton bim he mbimi hol fi arsugo ma gobbe jot asugo arani tak fiya gobbe arti hakkille ma o jani mamu min mi wattaka sir mum men bel weddi tagal woni haside hoore ma billahi woni haside kono hasideji koye mon onon won bidana yaaka jetto yandi do jawdi ngatta hankadi basal wirtome yimi mayru ni min kay do taade mede yima suba gasi ana yurmaki an woni mo yurmaki hoore ma ala jarani ɗum ala ka jarani na heew yaade kam ay hat wallam sohluma yaade kam ay hat joni kay andarat feere no jaaruɗa kono yaade kam ay hat ɗum kom yaltuddume hakkille ma alay sago baade laamu wi a yahat kaytaji ma inani a woffetake ga ñande min pelti yaltude galle o a yaadata men ɗum kam a ƴeewat no jaaruɗa kono yaade kam a yahat sono welimo e sentiment o yahat sono welimo e habbe o daase o nawe koye konko tan heddi kono yaade kam baade min ari hamin yirndiri yaade kam a yahat sono daste ko onon dasten ɗum ala beddude ko wimango ko wolere ala beddude faami ɗum abonné ma nen hen e abonné sukaɓe ma a faami eɓe an ka guiri a nata hen jalta hen koni mi yahata te onon on mbawa dasde on pamdiri ɗum goggo an pour fat handate da an ka mo jam arani tawde jam arani wallahi jam arani jam arani woni ko ceerno mamadou ko jam arani jam oɗo gari jam hasidagal ko ni foti kodi hasidagal ɗum haside kay ɗum de jawdi ari hay koyde ma mbiya an ala kongol lamdo ko koye tan yahat mala sowɗon mbawi nawdire mala fodda ko yaade no gasa gonda toy sowɗon mbawi yaade nawde mala million gel Amadou arkay mana arkay arme sobluma ha hado halka il faut tawda ɗo ko haal ɓeɗo ko yimɓe laamu ngari ɗo en ko adduɓe ɗo kayitaji ceerno mamoudou kawma mamoudou joni ko poɗɗo yaade guerre joni noon so joomum yeehi mbiyano totte galleji ɗiɗi e million ngaji nogas konko noon ɗum yo yaata ɗum kalis million ngaji nogas suswaja 20 millions e galleji an nawatan mais guerre gonɗo ɗo aɗa fiye ban aɗa fiye mbukkuji e hoore ɗum noon ke ɓur musée on ne welimi jaha o guerre ɓuuri on ne welimi sabu on ne leɗo caggalam guerre o say ana ala koɗɗa dañi 20 millions e galleji ma mbiɗa yaha on koɗɗa jaram ɓurɗo kon ɗo an jeeɗo somi jeeyaɗo ko janam jeeɗo to jaram mayi so janam maayi minen fof min jaltir gallo waɗi ko yaalata koɗɗa min jogui kon wona ɗen kam maari ɗum min kubdi ala joni ana wawi woni tan e gallo ni tan a liggaki a yoɓan courant a yoɓan ndiyam a yoɓan haydara daña baɗum ɗi mbiya ƴettoyani o yahat par force kadi ɗum de jeeɗi aɗa wawi fusde barke rasul a yahat par force aɗa wawi fusde a yahat holno potir tan aɗa wawi fusde a yahat par force aɗa wawi fusde a yahat par force aɗa woni galle sa totam ligguey mbiya yiiɗa an ligguey tottade fof mbiya yiiɗa on ligguey jowno ligguey jiɗɗa on ligguey on ligguey jiɗɗa eyyi ɗum tan jiɗɗa e gurdam ɗum kalna eyyi min mi liggima ko liggotonoon mi gasi paari an ala e dañjiɗa ƴettu retraite an gallo a fiyam ɗo mbu a fiyam ɗo wenen ha bang ma neni sellani a fiyam ɗo bang kono min mi yahani taw mi yahani joni 20 millions e galleji ɗi noon fof mi yiɗa min ko ɓurni e bo an mata wawi yedde galla an kay a dañi galleji ɗi heddi ke heddi an tamperamde a yiyande ma somi yi tampere ma hatta en wende ayi mi jiɗon ɗo arme minen hankkadi min paari hen min paare am 20 millions ko kalis wona kalis o yoni kam hankkadi 20 millions bien mine ma e 20 millions ko ɓuuri o ɓurama accat enen kalde nder yimɓe ni aɗani a ƴetti jumma fawɗe fof riyaa jum suɗo non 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 moƴƴi haɓe ja a suuɗ noon wadde ɓe soñji eyyi a suuɗ noon wadde haɓe da Allah ne seedi hande ngandami ka haasigal an mi maariyami a guerre wiide ko guerre wiide an sinno ko ɗum no warnoma tawna ka maayi an fona hen gonnoɗa so jeeyi mumta indam an ɓuuri andu ɗum wawa wonde ɗum wawa wonde nan ko mbiyeɗa ko goggo mi arsiri men o de
asimi no yel technical lo wallahi on ñaamaani ar suku mon taw tawi ko ɗum kaalto on ñaamaani ar suku mon sabu min kam ɗo mi buusata ɗo mètre ɗo mètre yaade kam ko alay soge par force yaade kam baade kayitaji ma ina ni ko an Ceerno Mamoudou de yaade kam ko par force jaba naweda e sentiment caloda daseda legal ngal fof yalta Ceerno Mamoudou laamu non heɗo mi min kay wallahi sino aɗon ngannoo ko mo njuuriɗono sino mo ngannoo mo njuuriɗono ko ɗum taki ngareneɗa ko sono ngannoo mo njuuriɗono Ceerno Mamoudou hey laamu hay goto fooɗo nditama yaay lam so sohlim ya namnoy sonko lam so sohlima nodir par force hey hay goto wa habde lam min mi nooti yaay lam sohluma de ijam min mi wonda ko laamu Samba walla laamu Demba min mi wonda ko ɗum de anda lam wala anda lam wima wona wimam ka paani tan kono e hakkille ka cuhle anda lam woni cuhle fof an woni cuhle ƴeew aɗan ɓuri wonde ko yoorema jaha ummuɗa jaaɗa e makko mbaɗa fen gaddiya 2 millions e galleji ma min mbeɗa waɗa sir mumel mbeɗa yaha mbeɗa ruttoto e guerre min mi waɗa hooram tan mais chef nak onon noon ligguey mon e ɗeɓ lelde so gandi onon salim yaade ke hen yaade kam o yaata ndiga umma jaara jam Allah e jom non jalta hen non pa gorke min mo hawde am jahen non sur non plus non ala égal non encore non Ceerno Njehen mais pour kamɓe ɗe Ceerno non ala non Ceerno Njehen Ceerno non mi yahata Ceerno non ayahat mi wona ceerno mi yahata ayahat non ala bibi yo ya Ceerno Mamoudou la ilaha illallah Ceerno Mamoudou Gogo nasi taga soalan dia punyane. Ceerno Mamoudou gogo mae. Yimi kan andani. wani yaay wani Ya so mo but. ay dare wani berne nen fitto nen yaane ar oge magina ay dare Jama wani sikano Ernest ay dare wani fier hellude o marto woni tota marto woni umudo Ci alhamdulillah. Ummi. min pier wala ka fadi non Ummo. min pier wala ka fadi non Anu mo be ka an fadi. be do an fadi Be a ɓuran ɗum ɓeyɗo sa ya woni guerre mbiya akkita guerre ma ɗo tan ɗum woni aduna Umudo. sa ya woni guerre ganda hoɗum woni guerre guerre jiɗɗa wiɗa ɗo guerre kay Ma bene padi iri ade halis. Mala men jetti al. 20 millions e galleji ɗi ana ala har koɗɗa a yara joni yaade 20 millions ma e galleji ma ɗi Tigi ya. e bomu Ceerno ko anmi fadde yew ayi haɗama geɗɗi ayi miccirot avant en haaɓe e miccor avant en rokkir sa miccor tan a watta hen hay goto aw mon mbaɗa matta o ɗum mbawi fadde on sum Aku ay tay kay la ba la na ba ay jam ya buri. Ba ci ma jaha. Den mala alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya jew ci. Ay on ni ne ya. yakko ɗon tekma rek a Ya fa de o ba. tigida pa wona jaas addoyi on kurta ndegen kurta wona gol pa so yetti jasi wonnamo affaire ko ba dinjira na ko dara ton mamin naw dum jira ko to hul na problème Ko ba. Haji yo. Al ma la ilaha illallah.
annon min mbeɗa yiiruma needi gille garɗa ɗo newaare ɗum fof nema e hokkude mawɗo hurum e jogaade mawɗo gacce mbeɗa ñawi a ɓernde noon seeɗa par ce que vidéo mon noon mo kaalton hanki o mo kaalton hanki o ene ñewimi sabu min ɓernde ɓesgu kam fof nana e ladde gila e sukaaɓe haa e miñiraaɓe miñam biyeteeɗo Hamdu o ko ñawɗo ñaw rewɓe gila hanki haa jooni komi e reedu on vidéo to yaha ko yahata sabu komi ɓesɗo min komi ɓesɗo ɓesgu ngam fof nene sara e ladde min hulaani hooram de ɓesgu ngam mo huli jooni noon ɓerdam ne ñawi jinmi ko kollaami vidéo o wallahi téléphone ko waɗi probléme ɗe balɗe fof sinaa ɗum kadi mi holluma vidéo o kono min kam mi ndaari vidéo soko Allah vidéo kadi ndaarmi ko kolliri joomum gila tappere tan haa ɗi becce eeyi kadi Hamdu kadi mi meeɗi yiide photo makko kono o nanndaani Hamdu soko Allah to tan goonga jiɗɗa nande mi haalan ma ha ɗum ka wadde kulol gasi haade nanndaani e makko kay mbiɗa anndi kam mi anndaa de vidéo nanndaani Hamdu de to tan goonga jiɗɗa nande ɓuri nanndude koye ma min kadi vidéo ɗo e ɓernde heen waɗi leeɓi daneeji e ɓaleeji so tan guurɗo ma e ñalat kam vidéo ko an ɓuri nanndude e Hamdu mo kaalɗa min e tiime beccam so tan anndi ɓaleeji ala mi timaani becce ma soko Allah mais koyɗe ɗe haa juuɗe ɗe sa ndaari ko heɓi heen yiyeede ko ɓuri ɗaywondirde koye ma mi anndaa noon tawi ko ɓuri heen muusde ko wiso gorka maayi ko jogtuma vidéo mais kono noon na ɗum wona ɗum jaahili nanndugol ngol mbiɗa emin nanndi ngol mi annda to pilmo ɗo heɓi ngol nanndugol min ko ɗum jaahili ay aduna hannde o mi haalan ma hunde wotere hannde neɗɗo kala kono waɗa wiyetaa ko hay gooto haalata kono alaa gannduɗo hannde weeɓani par ce que fof koko sarino saaki hannde lampaaji ɗi no mbaɗa caméraji bikuuji ɗi no mbaɗa caméraji hay montoraji kaɓɓeteeɗi ɗi mbaɗa caméraji hay loneɗe kaɓɓataa ɗe verruji ɗi no mbaɗa caméraji hannde kala neɗɗo kono waawi waɗde e o aduna yo waɗi jam sa sikki tan jogii téléphone maɗa suuri a juumi ndaa ɗum ganndumi heen naane haala ma mbiɗa koyngal haa becce ay min ay wonaa kam ayi wonaa e hoorde anndi mi hoorde kono on jaltinaani hoorde nde ko ɗo o yaltini koyngal haa becce o wi hoore nde ko korka so juulaama nane juulde o yaltinta vidéo fof noon o wi jooni keppitonomi bane goɗɗo min rewata e ɓinne makko ni keppitonomi bange mbele ma holle mbaɗa numéro ngam mboyaani mami hokki duwaw mo ngannduɗaa mami tuuti junngo ma ko gorko joɗiiɗo kaalis no feewi resanno duwaw o no weli de soko Allah dañji gorko kam machallah no weli haa mari kono jonka maɗande wonaa neɗɗo kadi téléphone makko wonaa noon keɗirtaa comme ko kaallaa ko mami yewtude makko so arti inchallah aɗa waawi funnude makko alaa benn probléme jakkuɗo haaji ko ko jiɗɗo yaade toon nani ok inchallah alaa benn probléme jiɗi mi kalnam étape par étape mbiɗen ko hono e gerde o de addani ɗo zergol o de vidéo men o gila o yiimo o jooɗaaki o daraaki vidéo kala nden heccanki vidéo paawa vidéo nanimo ɗo ma ɗum wona ha alaa ko heddiɗo vidéo de wimami hollam mbi min téléphone waɗi probléme après joni noon mbimi an jogii vidéo ni waɗi feere ko jiɗirde vidéo duwno kam mi daña gorko ni hankadi o halitana heewi
do hallo mo jogi manda wato yaata mi ala jom na affaire dum o pa gele nani video jodaaki an video espona kanka yew ay ko jodi do ko andara mo tan tappere ha do ina ɓeydo nandude ma ɗum ɓuri men min jakde e musée hulɓinade lemak noon min noon susa haɗaɗa min gañam mi haal jang pinen was wonde kanka eyi wonde gacci gasi walla maire o laawa musem kedin ɓuri kam koye musi miɗa won kedin miɗa bo won kanka aɗa so woni kanka joni jangge jam so hollirama e internet o wiyete ko gorko Jeynab yaay mum joom a faami ko gacci men ɗumen musimi yaayam fonno sibnani babiraɗo moƴƴo yesso koye ɓoccode nande makko de so tan gurɗo ma e ñolat no nande makko hay ñuuñ e ñuuñ gotum ko papa say maro won ɗo yitande sane suka filmi e aɗan jaman joni filmeti e sukaɓe joni gam ceerno e filmeti ɓeɗo hufata film est ce que wona panca bawa hufata pancako ɗum panca bawa min kam so moppi panca bawa dawol walla kirlol o tottata kam wuppa sax ɗum gam so moppi kanko tan wuppata la ila minani ciganam hufata ko ɗum woni aɗan seggirte ko kafe tuba aɗa wawi ɗoñde de wakkilo so ay woytu ɗum ɗoñde la ilaha illallah joma toñde de acci toñde pawo noon pawo to gonɗuɗo ƴeew ayte wonɗo tala en ɗum ko caali tuba labba kam o tala en ɗum de a yiyani mere min muusi men so ɗum pawo ƴetta pawo tellement ko aussi aɗan jiɗi Batu wuppa ko fof hajjuni lutto wuppa wonta lambu ha yetto ɗum mbiya lir batu tan hum galla men tub nayi e bo sanse baɗo tub juur naadede allah ha juur batu kañum o waldira kañum o waldira eyi hayso huppama luɓatto lir ma merdo ɗum mbiya Olha, se vão ver que vão dar boa. Hã? Se querer eu ligo. Que vão levar a boa. ala fo bet mi ɗon tuba wona an Yo, aha kay wona weedi tuma. holi bet soɗɗo holi fof kuɗaɗo ala bet soɗɗo ko sowona an Biraɗo. an o weddi tuba ko an goɗɗo ala ko an o goto weddi suusi weddaɗo ɗo ɗum An to yimɓe. mi toña hay bammi koye dow hoore ma koɗi an tum huɗa hole weddol baɗo tuba nani ɗum ɗo ɗum sinno ko tuba bamma aɗa weddoro ni aha kay an bammo wurani mani so wamul wonti kamɓe bamma sone bamul
baɗo tuba no so tawii anndu no waya yummani baytani Ada ba memma hoto jungo ma memma. hata jungo ma memma. ni goɗɗo ala Ha? awani ba kam ñafma an Kan ada mata mindu. Kau kok kangar ya? Kau ini di rumah anda wata. Darah cagalam. John Iwak.